Holko ngenndiiji men mbi? O jamaanu ɓiɓɓe leydi meɗen cuɓiima waylo waylooji, sertude haa laaɓi e ko wonnoo adan. Wonnoo adan ko njiimaandi tuubakooɓe ko adii laamuuji meɗen. Hannde nodditii jeytaare sifaa goɗɗo mo nganndanɗaa noddi ko taƴondiral haa laaɓa cer e ɓee ɓe nganndanɗaa njiimiino en hanki. Kono mbele en taƴondiri to banngal pine e gannde? Ko naamnal. So en ngaari to banngal gannde, so en ƴeewi laaɗe diwoowo kala fof ne paaɗen e janngude, njanngaten ko jaambareeɓe ɓe nganndanɗaa ko ɓeen ɓe nganndanɗaa njiimnoo en, jaambareeɓe mumen njanngan ɓe e ɗemngal mumen. En ndonki waawde jannginde e ɗemɗe meɗen haa njannginen yimɓe meɗen e nder ɗe darinooɓe leñol meɗen. So en ƴeewi, so en njannga to laaɗe diwooje, njannginteɗen ko Lindenberg, gadiiɗo weeyde hakkunde e fiiliingo. Njannginteɗen ko ɓee ɓe nganndunoɗaa kañumen mbeeynoo ɗo ene, ko Saint Antoine de Saint-Exupéry, Antoine de Saint-Exupéry, e ɓe wiyeteeɓe Jean Mermoz. Ko haɗi en haalde ko wayno Jallo Teli, o mo nganndanɗaa kañum ne ko gadinooɗo jognude laana ndiwoowa e nder leydi men, haa e nder leyɗeele ɓaleeɓe. Rutti adii wonde koolaaɗo kuuɓal e fedde kawtal leyɗeele Afriknaaji. Kono haa jooni ene piɓi janngude gannde goɗɗe e pine goɗɗe, te mbiɗen njiɗɗen ko sertude e ko wonnoo adan ko. Leñol ɓamtortaako so tawi tuugnaaki e pinal muɗum walla e ganndal muɗum, so amma alaa ɗum yahata. Nden noon, nduttoɗen e ko njeyɗen, paarnoroɗen ko njeyɗen. Ñaaƴirde hannde gaaci goɗɗi nafataa en, sabu en ngoccii ɗo leele, en ngaccii ɗo wanngo, en ngaccii ɗo gaycerel, en ngaccii ɗo ngam rippo, en ngaccii ɗo pekaan, en ngaccii dillere, mi gasnaani limde. En nanngi hannde holɗen pine e holɗen ngamri, wonaa ko njeyɗen de. En ngoppii lenngi, en ngaddi anytime, mbele haa jooni koye pine men ngonɗen? Alaa ko goɗɗum ngonɗen e faggaade. En njahataa, ngonɗen koye yaatirde caggal. Nduttoɗen e ko njeyɗen. Ko ɗum woni ɓamtaare men.